ewa caggal ɗum jogi ɗon ko lomto gollowo ko wana aade ewa kañum woni ɗo kañum kadi jogii daɓɓo juuɗe tengtude no mbiriɗen ni ewa kañum daɓɓo mum ko ni en tan ko fedde inde nde ko wana aade kañum tan ƴestin fedde inde wana aade nen ɗon mba ndi nde ndu ewa ki ko ka en heddi goɗɗi en gaddani ko yeruji tan seeɗa goni ɗon ko kañcan ƴeɗ kañcan goni ɗon heddo ɗe ngara inde nde waasa arde indi so arani fedde inde nde tan ari ɗon wiyete ko lomto ayi ba ñaami e maano wiɗi lella ba ñaami mbiyen ayi ɗo ba ñaami jitten lella ki yani lekki ki yani ene mbaano wiide lekki yani ko jiɗɗen lekki mbiɗen ki yani ɗo ko kiyo ko lomto wiyete lomto gollo ko wana aade ɗam fendim e mbaano wiide kosam ɗam fendim kono mbiɗen ɗam fendim tan lomti ko kosam an kadi nde fiɗi ene mbaano wiide soore nde fiɗi kono mbiɗen ko nde fiɗi tan hankadi ɗo nde o lomti ko soore nge laaɓi ewa ɗo eɗen mbaano wiide nagge nge laaɓi kono mbiɗen ko nge laaɓi tan ko noon ne yeruji goɗɗi so tawi ko lomto juuɗi eɗen jogii toon ko a e i o ɓeydi fedde inde ko wona aade fiis ko a yettat a walla e walla i ɓeyda ɗum e fedde inde ko wona aade ɓeyda ɗum e ba walla ndi walla nde e ko nandi heen daña ko wiide ko lomto juuɗo ay aba ñaama eki yani iɗam fendo ande fiiɗo e ko nandi heen tentuɗo kañum jiidaɗe ɗe to waɗi kijjande ɓeyteteɗe heen kijjande ɓeyteteɗe pel inde ɗe yeru a jogii kam ɓeyda ɗum e ba daña kambo kay ndeɗo hijjande ɓeyta e nda nde ndi ndu e hedde noon nde ndi ndu ɗo wontat ko re ri ru hono jiiruɗon ɗum ni yeeso ni wadde wontat ko kay ri kay re kay ru e kan ɓeyten e pel indi ɗeɗo ka en baɗɗe pidiriɗe ka walla nga ɗen ɓeytene ko kan won ka ka ki ko nge ngo ngu ngol ngal wonta kanka kanki kankol kangol kanko kangel e kangal e ko nandi heen walla kange ene ko nandi heen ewa kañum o kañum ɓeyten e fedde inde piɗiri ɗa wonto ja ɗum woni nani wonno ko ɗam wonto jam wonno ko ɗum wonto jum wonno ko ɗi wonto ji wonno ko je wonto ɗe wonto je noon nanen kañ jam kañ jum kanji kanje e ko nandi heen wadde ko ɗi yeruji jogi ɗen kamba ñaami kanki yani fonno wonde kanjam findi maɗo wonno kañam ko jom kadi kayre fiɗi kange laaɓi e ko nandi heen e tongol ma to refte meɗen hannde fatno tan koye lomtoji jeel lomtoji gollowo lomtoji timmode mbiyen tan koye lomtoji joni noon en keftini waddene lomtoji kañumen en goodi lomtoji aade e lomtoji ɗi wona aade ewa sen mbi lomtoji jeel en woodi aade ko wona aade lomtoji timmode en woodi aade ko wona aade lomtoji gollowo en woodi ko aade e ko wona aade ewa sen mbi lomto gollowo ko inde he wonde kono inde lomtotoɗo golluɗo gollal ngal ni wawi wonde golluɗo to ko neɗɗo wawi wonde to ko kullel wawi wonde to ko hunde sen mbi lomto jeel lomto kadi inde jeyɗo hunde ko inde makko lomto lomtoto so tawi ko neɗɗo kadi ko noon wiye lomto gollo lomto jeel aade tawi wona neɗɗo wiye lomto jeel ko wona aade ewa ko noon ni lomto timmode kadi lomtoto ko timmitinde gollal ngal mo gollaɗo e dow mum gollal ngal so tawi ko neɗɗo golla e dow mum gollal wiye kanko woni lomto timmode aade tawi wona neɗɗo golla mbiyen kadi ko lomto timmode mo wona aade wadde ko ɗum jogɗon e banggue tongol lomtoji ɗi ewa lomto gollowo e gari hen joni nen ɗon e nasde ewa en jañima hen seeɗa e kono lomto jeyal tongol muɗum tan eɗen jogui toon teelal kadi e keewal ewa jogui toon am sa wi am fit an jeyɗo ko a goto sa wi en jogui toon ɗiɗi ma walla maɗa ko gaddinaji sa wi maɗa kadi kanko jeyɗo ko goto sa wi makko jeyɗo kadi ko goto ɗum waɗi ɗo ko teele mbiyete taw ko aade kadi kala mbiɗa am ko aade ma ko aade makko ko aade e ɗiɗo joni mumen ara ɗon mum o noon ko aade ko wona aade fof denti ɗum min ngari hen yesso alhaji wadde en dekken yiro tan sa wi kuɗol lam janggat ko kuɗol lam kono noon winte ko kuɗol am e am oɗon ko an jeeyi fit am o holli ko jeyɗa ko hillu ko an jeyɗo ew kono sino goɗɗo jeeyi wona an mo kalata o joni jeeyi mbita kuɗol ma ay tawi noon onon ɗiɗo haaltoɓe fof on jeeyani goɗɗo jeeyi so tawi on ɓadi on walla ala ɗon mbita kuɗol makko ay makko firti
wona enen ɗiɓe fof jeeyi kuɗol makko woni ɗon makko kanko lomti kono ɗo enen gandi kanko lomti ko kanko woni jeeyɗo wadde lomti ko jeeyi ko jeeyɗo jafɗon ɗum waɗi wiya lomto jeel lomti ko neɗɗo kono lomti ɗon neɗɗo jeeyɗo wadde wiite ko lomto jeel e so tawi kullel kadi ko noon so tawi wonno ko leɓol mabba e kono noon kañum ɗo en nandani on neɗɗo ni neɗɗo en haalde ɗum waɗi won am ene haalde wormum woni am ene haalde goɗɗo won makko ene haalde mo haaldata o won ma e kono on kullel kañum sukalani ɗum ɗon eywa wiyete tan ko mabba gasi taw ko kadi inde baawo taw ko ndu wiye mayu ay leɓol mayru ay nandi hen ew tawi noon ko lekki ay ji makki ay laafa wukkur makka ewo haako ay ko noon haako makko eko nandi hen watin ko wana aade ko en foftin ko woni pel inde de wonko ɓeyto hen tan fedde indi ka ko ki ɓeyten ko makko e fedde indi kal kon fof ko makko ɓeyte hen e fedde indi ga nge jafɗon ga ala hen ga ko fedde indi baaw lomtidi e woni gaddinayi wadde mbiyen tan ngu nge ene wonde ngal yo ngol ɗum no fof ko magga ɓeyte hen on maggal eko nandi hen wadde ɗum tan woni tongol lomtoji jeel aadi eko wona aadi e banggue keewal ko aadi o kadi enen jogui toon men meɗen galle men fit enen jeeyi galle o galle amen ay minen jeeyi galle o kono amen o lomti ko minen ɗo yiya lomto jeel galle mon onon lomti waɗi yo ɗum moɗon galle mabɓe kamɓe lomti ɗum woni lomtoji jeel aadi e tongol mataw refte meɗen hannde fatno tan koye lomtoji jeel lomtoji golloowo lomtoji timmode mbiyen tan koye lomtoji joni noon en keftini waddene lomtoji kañumen en goodi lomtoji aade e lomtoji ɗi gona aade ewa sen mbi lomtoji jeel en woodi aade ko wona aade lomtoji timmode en woodi aade ko wona aade lomtoji golloowo en woodi ko aade e ko wona aade ewa sen mbi lomto golloowo ko inde he wonde kono inde lomtotoɗo golluɗo gollal ngal ne wawi wonde golluɗo to ko neɗɗo wawi wonde to ko kullel wawi wonde to ko hunde sen mbi lomto jeel lomto kadi inde jeeyɗo hunde ko inde makko lomtoto so tawi ko neɗɗo kadi ko noon wiye lomto golloowo lomto jeel aade tawi wona neɗɗo wiye lomto jeel ko wona aade ewo ko noon ni lomto timmode kadi lomtoto ko timmitino gollal ngal mo gollaɗo e dow mum gollal ngal so tawi ko neɗɗo golla e dow mum gollal wiye kanko woni lomto timmode aade tawi wona neɗɗo golla mbiyen kadi ko lomto timmode mo wona aade wadde ko ɗum jogɗon e banggue tongol lomtoji ɗi ewa lomto golloowo en gari hen joni nen ɗon e nasɗe ewa en jañi men seeɗa e kono lomto jeel tongol muɗum tan eɗen jogui toon teelal kadi e keewal ewa en jogui toon am sa wi am firti an jeeyɗo ko a gooto sa wi en jogui toon ɗiɗi ma walla maɗa ko gaddinayde sa wi maɗa kadi kanko jeeyɗo ko gooto sa wi makko jeeyɗo kadi ko gooto ɗum waɗi ɗo ko teele mbiyete taw ko aade kadi kala no mbiɗa am ko aade ma ko aade makko ko aade e ɗiɗo joni mumen ara ɗon mum o noon ko aade ko wona aade fof denti ɗum min ngari hen yesso alhaji wadde en dekken yiyo tan so wi kuɗol lam janggata ko kuɗol lam kono noon winte ko kuɗol am e am oɗon ko an jeeyi firti am o holli ko jeeyɗa ko hillu ko an jeeyɗo e kono sino goɗɗo jeeyi wona an mo kalata o joni jeeyi mbiɗa kuɗol ma ay tawi noon onon ɗiɗo haaltoɓe fof on jeeyan goɗɗo jeeyi so tawi on ɓadi on walla ala ɗon mbiyata kuɗol makko ay makko firti wona enen ɗiɓe fof jeeyi kuɗol makko woni ɗon makko kanko lomti kono ɗo enen gandi kanko lomti kono kanko woni jeeyɗo wadde lomti ko jeeyi ko jeeyɗo jafɗon ɗum waɗi wiya lomto jeel lomti ko neɗɗo kono lomti ɗon ko neɗɗo jeeyɗo wadde wiite ko lomto jeel e so tawi kullel kadi ko noon so tawi wonno ko leɓol mabba e kono noon kañum ɗo en nandani on neɗɗo ni neɗɗo ene haalde ɗum waɗi won am ene haalde wormum woni am ene haalde goɗɗo won makko ene haalde mo haaldata o won ma e kono on kullel kañum sukalani ɗum ɗon eywa wiyete tan ko mabba gasi taw ko kadi inde baawo taw ko ndu wiye mayu
ay leɓol mayri leɓol mayre leɓol mayru ay nandi hen ewo tawi noon ko lekki ay ji makki ay laafa wukkur makki makka ewo haako ay ko noon haako makko eko nandi hen watin ko wana aade ko en foftin ko woni pel inde de wonko ɓeyto hen tan fedde indi ka ko ki ɓeyten ko makko e fedde indi kal kon fof ko makko ɓeyte hen e fedde indi ga nge jafɗon nga ala hen nga ko fedde indi baaw lomtide woni gaddi nayi wadde mbiyen tan ngu nge en wonde ngal e ngol ɗum no fof ko maga ɓeyte hen on maggal eko nandi hen wadde ɗum tan woni tongol lomtoji en aadi eko wona aadi e banggue keewal aadi o kadi en jogui toon men meɗen galle men fit enen jeeyi galle o galle amen ay minen jeeyi galle o kono amen o lomtugo minen ɗo yiya lomtoji en galle mon onon lomti waɗi yo ɗum moɗon galle mabɓe kamɓe lomti ɗum on lomtoji en aadi ewo ko noon oɗon jogui lomtoji timmode ko wona aadi ewo kañumni kadi so teskim ko hunde ko jangunɗon e lomtoji gollo e hunde ko jangunɗon e lomtoji jeel tawton to lomtoji timmode to e firti lomtoji timmode ngam heftide ɗum adi sago paama konngol ngol tan bel ko kañum ko golle walla ko golla e dow mum so andi ko golla e dow mum tan ɗon a wiita gollowo haysin jiiɗa ko lomto gollowo jin baati lomto gollowo wona ko lomto timmode haysin a yiito lomto jeel kono lomto jeeyangal ko timmin konngol ngol ɗon a wiita ɗum lomto jeel mbiyata ɗum ko lomto timmode waɗa jogui ɗo mi kam e am ay mi e kam e am fof mi wawa wonde lomto timmode ay o wi kam o fii kam ay o wimi ɗum fof ko an wimi ko an kan goɗɗo wima wona an golliɗo ay o golli wadde an kam timmode nde ewa o wi kam ay wona an wiɗo goɗɗo wima wadde ɗo an kadi ka timmode nde kam o ay o fiyam am o kadi ko an kono noon ɗo wona an golli ko goɗɗo golluma ay o fiima ay ɗo ko an ma o fiye ɗo kadi ko an fiite wadde o kadi ko an kono ɗo tan sakki ɗakkote gollal ngal fiye gaañe wiye e ko nandi hen wadde woppaden oɗon mo jogongal goo ngal dande baɗa ngal mbimomi mo oɗo ko lomto timmode kono noon o durtat saabu sakki o lombi hakkude ko mi e wonde gollal ewa ko noon men o galle men kono en mbawi wiide o wi men ay o wi en e o wi men goɗɗo wi en walla goɗɗo wi men en o e men o fof ko lomto jeelo woni ɗon wona lomtoji gollowo ayi o fi min walla o wi min ay o wi amen ɗum fof ko wona an golli kanko golli wadde ko lomto jeelo kadi o wi mon walla o wi on ayi ko lomto gollowo ɓe jafɗo lomto jeelo mbeɗem tan yaha lomto timmode woni ɗo ɓe o fii ɓe ɗo ɓe o ko lomto timmode wadde ɗum en moƴƴi faade en jii ɓe e lomto gollowo en jii ɓe e lomto timmode en jii on e lomto gollowo en jii on e lomto timmode ko noon en kadi en jii ɗum to ewa am o jiiɗen tan e lomto jeel ewa ma o kadi jiiɗen ɗum e lomto jeel mo o jiiɗen ɗum e lomto jeel wadde firti kadi gostodir walla lomtodir to banggue darde ko ɗum woni tongol ko janguɗen e banggue lomtoji ɗi caggal en natɗe tan koye da ewa daɗi pulaar ko tati dande baɗowal dande battogal dande baɗogal kañum woni bitegal battegal wadde wat faadi ɗum e baɗowal to ko wal ga ko ngal o kañum woni battegal ewa wal o noon kañum woni baɗowal tan noon gandirɗon ɗum ni ewa battogal kañum woni battotogal ngal neɗɗo wattata e dow hoore mum walla kulle wattata e dow hoore muɗum wadde en dande koko feññinta jotodiral gongal hakkude gollowo e gollal golletega ngal andit en ben so tawi ko an golli gollal ngal walla ko goɗɗo golli ngal e dow ma walla ko an golli kadi kono to ko e dow hoore ma walla ko an golli e dow goɗɗo to ko an golli e dow goɗɗo mbiya dande baɗowal to ko an golli e dow hoore ma mbiya dande battogal tawi goɗɗo golli e dow ma mbiya dande baɗogal ɗum ko tawi golɗe ko muumi en weeɓi famde tawi kono muumi ma yi toon mandeji muɗum e mandeji ɗi woni ko ɓilto hakkude ɗalol e ɓeydolkol mande dande ko ɓilto hakkude ɗalol e de ɗalol e mande de gollal mum walla gasir ko de ko ɓili ko hakkude muɗum kañum he won ɗaɗol ngol jiidanoon e sécurité nde jafɗon e wonko ɓili ɗon ko jiida e sécurité nde kañum arata ko yeeso sécurité nde
ko ɗeɗo gette ɓolum wal u a e e ɓolum wal u a wal e ɗiɗo so jiyon ko aci de o taw ko gollal mumal jogi ɗum firti hono on jogui ɗon mande dandi yeru soodde biya soodde sooɗa holko woni ɗon haytan ɗon jogui dande baɗwal so a e de sooɗade wadde a oɗo wiite ko mande dande sooɗa ɗaɗol a mande dande de mande gollal mumal sooɗe sooɗa ɗaɗol e mande dande baɗangal de mande gollal mumal kono neɗɗo so wi sottude ay sottade sottede ene gandi tan kadi ɗo a wiita sotto o fof ɗaɗol mbiɗa sooɗa ɗaɗol tawa ko sécurité ay wawto pelito kadi neɗɗo soodi sotti lawol gongol ay o wonat ko mande dande de o won mande gollal mumal sottade ay sooɗa ɗaɗol tawa won sécurité a o won mande dande de o won mande gollal mumal sottede sooɗo ko ɗaɗol tawa won sécurité e won mande dande baɗangal de mande gollal mumal ko noon poɗɗen sidirde ɗen cila wona kala jiiɗen tan mbiyen koye ɗaɗol ewa kono noon so gollal firdetama kadi mande dande de yahat hay goto haalta haala mande dande so yi gollal firdetama kalten haala mande mbaka ewa mbaka kalde nanɗon ko mbaadi gollal andin en bel gollal ngal gollama timmi walla koko jogori timmude firti mbaka ko mbaadi gollal andin en tawi gollal ngal woni koye saaha ɓennuɗo walla saaha gonaɗo walla saaha garowo ɗum waɗi ɗum wiyede mbaka ewa joni noon so tawi gonɗa koye saaha ɓennuɗo a jogui mbaka ɗiɗon foof mbiyete ko mbaka timmugal kañum mum ew tawi noon gonɗa koye saaha gonaɗo walla garowo mbakaji ɗi mbawɗa jogade fof wiide ko mbakaji jogorɗe joni noon mbaka timmugal ko tati tan gollal hen fof woni dande hen fof e jogui timmugal tati dande baɗwal jogui timmugal tati dande battogal jogui timmugal tati dande baɗagal jogui timmugal tati dande baɗwal timmugal mum goho ko ɓolum walla u firti a firditi gollal ngal e saaha ɓennude jiya i en woni yes ɗaɗol ngol ɓolum jahɗa en woni yes ɗaɗol ngol walla u en woni yes ɗaɗol ngol wo ƴeew tan suudde mbiya mi suudu tan garmi ayi holko woni yes haydara ƴakko tan garmi holko woni yes u ɗon jogoɗa suudu e ƴakko ko ɗaɗi e ɓolumwal u o ko timmugal goo dande baɗwal ay min suuɗi ay an waɗi suudi nde a suudani hoorema kono cuuɗiɗa ko goɗɗo walla goɗɗum min suudi Amadou ay ɗon suudu mbiya suudu ɗaɗol i o ko timmugal goo dande baɗwal e ɓa timmugal mum ɗiɗi ko i timmugal mum tati ko i min suudi mi suudi Amadou an waɗi ha Amadou suudi wadde ko dande baɗgal hande baɗwal jogiɗen hande wadde i o ko timmugal tati dande baɗwal ko ɗum woni dande baɗwal timmugal muɗum fof ne ew dande battogal kadi timmugal mum goo ko i e mbasen fayde ɗum e i timmugal baɗwal ko dande baɗwal e oɗo i ko timmugal ngal dande battogal ko i kañum e i e im wadde i mum ɗiɗo jiida i to ayi min suuɗi ayi ayi mi suuɗi Amadou an woni cuuɗiɗo Amadou ɗo a suudani Amadou hono nani ni an suuɗi Amadou mi suuɗi Amadou ha jiiɗo Amadou artan cuuɗiɗamo wadde ɗo koye dow ma mbaɗɗa gollal ngal i oɗo wiye timmugal godande battogal ewo min suuɗi Amadou ayi ha jiiɗo Amadou ar cuuɗiɗa kadi i o wiyete ko timmugal ngal dande battogal min suudima Amadou ay im oɗo ne latti cer kala nan ɗum en ko dande battogal ɗum waɗi hewɓe en kewi yiitude ɗum im o ma son fayde noon mi suuɗima eyi mi wawon taw min woni gollowo lomto gollowo ay suuɗi lomto gollal e hoore mum e ma won an lomto timmode mi suuɗiɓe ay en jii ɗo an woni baɗɗo kono woɓɓe mbaɗɗa ɗum woɓɓe woni timmode suuɗima an firmo kalta o kanko woni timmode nde jiiɗa noon mi suuɗima e kono bindol sertet ɗum mi suuɗima to ma o won lom timmode sertat gollal ngal winde suuɗi winde bange ma o acce yolde fuɗɗo e winde kono suuɗima to ima o woni lomto jafo ɗon woni mbaka timmugal senga ko gollal ngal hayi tan accitaka yolde wotere wadde wat paydin ɗum kadi e ko ɗum jogiɗen toon caggal ɗum oɗon jogui mbaka timmugal ngal dande baɗgal kam firti goɗɗo waɗama ɗum e wadde mi suuɗa goɗɗo suuɗuma ewa min suuɗa ayi goɗɗo suuɗuma
mi suuɗama kadi goɗɗo suuɗuma ɗum waɗi suuɗa a caktiɗo ko timmugal goo dan baɗangal ewo a dewɗo e suuɗa min suuɗa ko timmugal ɗiɗi gal dan baɗangal mi suuɗa han ama gontono ko timmugal tati ngal dan baɗangal eywa basen faydu noon a oɗo mbiɗen ni e awdi mo jiiten saha e wone golle yeru wona waawa meeɗa yiɗa e ɗum noon suusa ɗeɗo golle so neɗɗo ɓurani juumde tan sikkat ko a gontono ko timmugal ala mi suusa ko min e hoore woni mi suusa a o ko riwti mi wona cuusɗo filti ko lundal wonno koko lundi mi wona cuusɗo ko diwtowal woni ɗon mande diwtowal walla mbiyen ɗum mande diwtowal lundal koko lundi kalto koko lundi waddene e mi wawa ay ko min woni mi wawa filtani ɗo komi bawaɗo won wawede ko min wawa ay so wi min wawa goɗɗo wawi kam kono mi wawa ko min e hoore woni mi wawade a gonɗono ko diwtowal wadden wat payden ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ewa ko ɗum ɓuuri himmude e ko janguɗen e refte meɗen hannde ewa oɗon jogui mbaka jogol ngal en dañani fartan arti hen hankkadi waktu ko jogi oɗon mbawi rustinade binnaɗo moɗon kala jogui namdal e ɗo e balɗe ɗiɗi tati ina wawi namdade en hello meɗen heeri inchallah ko fati jangɗele ɗi e walla kadi fawɗo kadi beela almuɓeɓe mbawa naftarade kadi kala jogui namdal ala base